Ko non ni yara Bokar Jani Sawu weltinirama e yewtere he kañum e galle mum kadi teddinirama ɗum ɓaydi ko jonde maɓe jooɗa en jiimo e jonde e Ousmane Sawu en jii ɗum ɗo e jonde he kadi en teddiniri ɗum yewtere nde ɓaydi ko jonde ma jooɗa Makkari Sawu en beltiniri ɗum e jonde he kadi en teddiniri ɗum jonde yero Bokar nde Sawu yero Bokar en garti nokku ne wi e banje e beleri bantiŋeje Baba Dombo wuro Kasunki e Sare Dombo wuro ngo e Demba Sare nde e Dombo Dombo o ko pullo Dombo o ko kaalo Dombo o jeyi wuro ngo Dombo o jeyi Sare nde ɓe jeyi wuro Kasunki e Sare Dombo wuro ngo e Demba Sare nde e Dombo Bokar noon sa haalimo ene wayno a haali patoru Sawu ni sa haalimo hay galle gol e Sawu Sawɓe a heddani e nder Muyitani sa haalimo hay galle Sawu Sawɓe goto a heddani e nder Sénégal waɗi noon no way tidde e Muyitani ni Allah hokkima ko noon way tidde Sénégal to hanki yewtirteno ɗo ko fulɓe joom gueɗɗal en hanki kadi no woni fetel e newre neeligue no toñangue haɗaka war hoore dukaka nde yimɓeɓe mbaɗira pecco peccor ko ha daña wurdude kono anduɓeɓe ɓe kabri ɓe mbi enen fo iwɗen koye yimmen hawa e bammen adama leñol foof kadi ndo waɗi ɗum hawo gayni nde o rutti o yaltini muɗum sukaɓe gañakiɓeɓe ne pooɗa leñol ngol ne nawa ɗumen yesso ne kaɗa bangge leñol ngol yande fulɓeɓe hanki o yaltinino men wiyetenoɓe ilo yalaɗi en arɗo labba jeeri en o yaltini mumen hampoɗejo Hammadi Yelle Paté en arɗo Sila Maka ero en ndo ɓen ɓenni o yaltinino mumen Alpha Ballo Bo Bokar en juɗɗo darde juɗɗo dande juɗɗo boguji jurmotoɗo dandeje ndo ɓen ɓenni o yaltini mumen Ama Samba Sampoulel gata Allah jeeri maligu dumalo Samba Diom Dialalo ndaɓare ñittantedi ko Samsa Dialali Bamama ndo ɓen ɓenni o yaltini mumen fulɓe waɓe no Silly Malal gaari en ni Bare Samba Ali Choyo en
soroɓe ɓe hanki ɓe keeɓino Cheikh Oumar F mo karɗaɗal ɗiɗiji mo nano e taltal ɗi mo ñawmo e kurusu wojji guita mawno hoore mo jeeja imme nande Samba jangguita daɗiji mo susiride omo jogui gandal omo heewi pucci. O yaltinimumen Cheikhou Amadou en, o yaltinimumen Aboubacar Doundou Séguéla Pelé Malaɗo Toumé Barahima Aljanna Karimou to Simboɓe Daaɓi, o yaltini muɗum Sada Almami Hamadi Gaye en to Sendebou, o yaltini men baranuji sukaɓe toroɓe no fewi nde ɓen natti yeede lomti ɗumen ne pooɗa aduna o ne nawa ɗumen yeeso. O Abou Kane en, Ifra ceerno Samba en, Patourou Saw en, Saw Yaro Bocar en, ɓe lomti ene pooɗa aduna o ene kaɗa ɗum yande bangge mo keedi o. Deke Saw Yaro Bocar sa haɗanama ɗo Allah waɗi ko hanni no fewi, rotorondo mbaɗɗo galle waɗi hen hunde jaɓirende de hunde nde. So dimo mani wima ko tawɗa ɗo foof ko enen ndendi sarani gueɗal mbaɗɗo o. Saw Yaro Bocar noon mbiyami ɗum ko rokka yofna. Saw Yaro Bocar woro ndaw neɗi, woro ndaw hakkille, ko toroɗo ɓorni ɓuute duwa waɗe dande muɗum. Bocar so neɗɗo ne hooli kosam nene muɗum frontiére kulɓiniɗomo Allah adi ɗum fooɓen Allah meɗani addudema e frontiére tadduɗa ɗon. Sa yi Saw Yaro Bocar a yi dimagu timmu, a yi kara siragal manga, kadi ko reglata neɗɗo ko omo jogi ɗum, reglata neɗɗo ko nedir hakkille, ko naati galle tawani ɗum ɗon fo wawa tabbidde ɗo. So tawi omo dari omo seni, sa tawi moɗo galle ɗo keɓa bisimilla jawɗo gonduɗo yeeso. Ene jogui yimɓe ɓe jipotoɗa dokkuma dokke tiiɗe, kono sa ƴeewi jeese ɗe tawa jooɗa. Yaro Bocar sa wimo no mbaɗɗa ha dawa baynodiron yeeso ngo tawnunoɗam ngo ko gon certotono e dow muɗum. Allah ne wawi guel cukaliɗo wuuro. Ko wadde kadi kono ne heddo ko wanno kone ti simte yow Seydi Saw, en beltiniri ɗo guruji foof no foti, en jiiɗo kadi baranuji wuro ngo Touré Ya Yaro en, Abou
sabu kanen ɓornotoɗo goma ɗi dokkiro fi sabilillah albarka o toro wonde ko nayi kalisaji yewti jamde ñan e galle mum omo jeeya e teddugal yewtere he omo weltinire ɗum ɓayri ko Yero Bocar yewtete Yero Bocar siyimama jamde haalete so jamde haalama kadi Yero Bocar haalete dala part e inde makko e jimɗo e jonde he kibbo e galle mum ndeysan Yarbo buruji tan jewteten ɗo galo mo kunta galo sa hoɗanama jaru noon ene foti hoɗantenoɓe jaru ha jiɓe ɓe gadima ko jibinede kono ɓe ɓuranima saaha oɗon nandi jikuji no fewi goɗɗitiɗo gueɗe cofɗe aduna foof seedi sawo o meeɗani wadde hunde yimɓe ƴewtindi ɗum tawi hakkillaji ne ñingi ko waɗi ko nde wonno somo waɗa hunde ko mawa defa ɗum e miijo makko ma miijo wonde anni jomum golla fewa Patoru Sao Bandamanani ceeru garala galle saw sawɓe sa haali hen goto ene yona a haaliɓe kamɓe foof yimɓe ne jiida goɗɗigo woni hakkunde mumen kamɓe Allah walliɓe ɓe jiidi ɓadodiral woni hakkunde mabɓe yiɗodirde woni ɗon Yero Bocar min meeɗi hawrude hakkunde tumbu e boruji mbiɗa waɗɗi ndimagu omo iwi boruji omo fayi tumbu min mbiɗa iwi tumbu mbiɗa fayi boruji cangol ne ɗon ƴengtume cangol he min kawri min calmodiri min mbaddi no mbadda kori jawane ma kori tana Allah gorko toroɗo weeɗimi ujunnaji joyi ui so a yiiɗi a nelde am neɗɗo mbiya kam fidde ndeɗo golle moƴƴe noon jejjitaki saw Yero Bocar mi joɗima ɗo sehli baabi ɗo ha ñina Samba Modi noddimi o wi Abdoulaye mbimi naw o
saw yar bo xamne war ma do fa ci ujunaaji nogas heddu sax ko wande ko ne heddo ko warno ko ne simte golle mo dimbu be saaki to jeeyi noto almami aali ɓe gaari haaɓe ɓaadi remal galle ɗo ɓe daari hen goto yetti naati do ɓe jahata nde ɓe mbi ɓe namnoyomo ko gandal e dañal hooli hen ko ɓuuri mawɗo wi sen jettima enen tata fo sen namnimomo ko jaabuwol gotol o namnoto en ɗum noon jaren goto goto moni fo hen fo so jaabima ɗum so wiri ko ɗum oto ɓuuri woto artu namnaki holko ɗum a ɓurdi ɗum gadano o yetti namni sawyar bokar o yetti wi assalamu aleykum almami aali ko wi waleyka salam o wi garmi kon namnade gandal e dañal e hooli hen ko ɓuuri o wiya findiri ɗo ko woɗɗodiri koye o wi gandal ɓuuri dañal o wi holko ɓurdi ɗum o wi so neɗɗo andi famɗi kino so dañi so wattani hakkille mawni kino yow yaro bokar mawni kinaki hooti o habri ɗum ɗiɗo heddiɓeɓe goɗɗo ari ƴetti wi almami aali garmi kon namnade gandal e dañal hooli hen ko ɓuuri howi gandal ɓuuri ɗum laabi ujunnaji jiɗɗi temedde jiɗɗi capanɗe jiɗɗi jiɗɗiɗi wi holko ɓurdi ɗum oy so neɗɗo dañi bate koye bataɗo ko waɗi foof ene fewniti baɗɓe ɗum ɓe hayso juumi ɓe jumtata ɗum koye gandu so juumi so jumtirama saabi allah ne jaɓira saabi allah yew yero bokar meeɗani wadde hunde jumrari hen o hooti goɗɗo o ari o wi garmi ko namnade gandal e dañal holi hen ko ɓuuri almami aali o o wi gandal ɓuuri dañal o wi holko ɓurdi ɗum o wi sa fergitima e gando yaforoma saabi allah sa fergitima e dañɗo so yobtima goya yero bokar neɗɗo fergitta koye mum yofto no neɗɗo fergite makko fo yaforima ɗum saabi allah soddima ƴalata tengkota ko waɗi waɗi addi haali haali ko waɗaka haaletaki so golle mawnani haala mawnata golle gamminiɗo woni haala belka satu ndu ɓenni ɗimo leɓata leɓtaki malik tuuluɗami adi yiyede adi nanede adi hokkede hokka wawi jogade karɗo ñamdete
soogi e weleende Mamoudou Koulo hejji yitum jaalaalo ji bonde feejana bonde ƴefti bonde waɗe jeeba jeeba yulata bonde samata bonde marande haɗi jam heɓeede pullon nalili banja woni aduna ko miiɗi tan haari Allah yaro Bocar belɗo yewtude yero bo ko belɗo sifaade min jaha min kalna e mawɓe min min gartirane jawabu ko yaayi min nani haala maɗa min jaɓi nden wonde ɓe jeeyi soɓe kumpito e anduɓe mabɓe ɓe ɓe mbemba
gurdam mabbe wuddidi de be nanno o kabaru de demba e fiya kuji mabbe dum wodi hunde mawde mabbe de jeedi bi utte baafa ngal jokkono naata ngardo ne makko faamin anda ko woni leedere nde de jeedi utte baafa ngal de bi mo an ya an baasa de yimbe mudum naata o hunay o yaari koyde o yaari ciduga o jippi puccu o omo hollineedi ɗum nemi haala ni on haalama e dewte o manta wadda rafahu llah no lesɗinkini de ma allah ɓamtu ɗum ɓamta alkadara mum ɗon ma allah towru ɗum sa a tawi kew waɗi ko wiyete mayde walla a tawi ko wiyete inde so tawi waɗi walla so tawi ɗum yangge kew tan so waɗi daage keewi wertede ɗum miɗa tindana yimɓeɓe daage keewi wertede so daage ɗe mbertama seesuji gadde so seesuji gaddama sa yettike ka koɗo fata jaam joɗade e seesuji ɗe de jooɗa e daago ngo so yimɓe tedduɓe kañu en keewi sakitade so yimɓe tedduɓe gaari sa nani eɓe mbiya immoɗe e seesuji ɗe dokke yimɓeɓe immoɗe e seesuji dokke yimɓeɓe wona an jooɗiɗo daago o wiya sa nani wiyama kadi immoɗe e daage ɗe dokke yimɓeɓe wona an jooɗiɗo leydi o wiya leydi kane jooɗiɗa woni fay goto wiyata immoɗe leydi ɗum saabi so tawi a hunci junngo maɗa tinnoɓe defte an tinna sa hunci junngo ma dow asaman dow wonko daarɗa a heɓaki wata diwde sa diwi tan heewi koyɗe ma kellano wartir junngo maɗa lesɗo dowɗaɗo sa tuggi junngo maɗa ngo eli tan wooda ko nokkuɗa sa nokkaeli tan nokka gu ma da sa towi tan a sama sa leyɗi fay soko leydi ka heɓa kadi sa wara ɓardidire gorko faw o yetti maɓɓe o itti dewtere nde hokki ɓe ɓe janggi letere nde ɓe nani kabaru tuubol jahlu jahasu bulmansiri tuubi naati e diina annabaji o yamiriɓe wiɓe egganno ko ɓe immo toon toɓe gon to so wona ɗum neldanɓe konuji tedduɗe e worɓe haɓeteɓe bonɓe joguiɓe cuusal e jamaragal ɓe kurata ñinge ñiñaro ɓe jangui lewtere nde anduɓe mabɓe paami lewtere nde ɓe mbimo joni ka munca faminen nde min pewja min anda holko min jaaboto annabajo allah hono namtirta lewtere nde an ka yaha mbiɗen gara jabademo yahuta Abou Salmata ka hooti nde Abou Salmata hooti ɓe minni leytere maɓɓe fewde annabajo allah leytere ndeno koɓe gaɗi hen ko wona ɗum woni hen de janfa ko allah ɓuuri harminde ko ɓe bindi jamba ɓe bindi e leytere nde koɓe kala koɓe garata min nani min jaɓi ko mbiɗa ko annanata konngol gol ngol caggal min jaaɓi o ka miɗen ñaaguima tan muncotoɗa min balɗe capanɗe nayyi faamin lalindo min tagga kaake amin fof min yoppa galleji amin min jahan ɗo annananta min a baɗa min tuɓani allah min tuɓanima jaafoɗami fay gongol godol min jaabota ko ba so wona min jaaɓi ko kalɗa ko ɓe dokki ko oɗo jaaha so mbiɗa o ko naɓitotoma leytere ko so tawi ko wiya a gaɗo moƴƴere koyo gonga a warannomo saabi o weddike baasi hakkude meɗen o
weddi ke sarde hakkunde min wala min neybo kanko nabir non leetede makko nde o weddi ke baasi hakkunde min ko gaña amin ko gaña maɗa so tawi a waralimo o waɗan ko ɓuri ɗum bonde ɓe mbinni ndeɗo leetere ɓe itti leetere nde ɓe dokki Abou Salmata Abou Salmata wir fodi leetere nde faw yetti Madina o naati wuro Madina ngo o wakkati beete subaka law beete o juldi annabi sallallahu alayhi wa sallama nde o juldi annabajallo nde ɓe calmini o itti leetere nde o hokki annabajallo leetere nde jangga annabajo allah o wi seydna ali karramallah wajjaho janggan an lansariyankoɓe kañi almuhajiri nankoɓe jangganɓe leetere saabi kanko annabajo o windata o janggata kanko wiya a nde kanko kamɓe almuhajiri nankoɓe e lansariyankoɓe ɓe nanno konngol ɓe mbi hono ɗum ne wawirta wonde minen ka min jaɓata muncanade ɓe balɗe capanɗe nayyi kuurɗe timmuɗa tawa ɓe eggale nokku o ɓe jaltale nokku mabɓe o so ɓe jaltali tan min tawa yemɓe toon ɗum woni peeje mabɓe kamɓe ne koɓe pewjata a hoɗum wonno peeje mabɓe kamɓe alyahudiyankoɓe ɗe caggal nde Abou Salmata yanode kamɓe haybarankoɓe kamɓe do ɓe jogui peeje mabɓe pewji ɓe darti ko ana yonaɓe e jobariji mabɓe gilla e condi fa e jumri koɓe gatta jobari e ceeli tew payɗi ɓe jarti guure mabɓe hitande ko ana yonaɓe kala koɓe andi eɓe katto ɓe darti ko ana wuura kalgadara e negge mabɓe e koɓe guurata hakke lebbi sappo e ɗiɗi tawa ɓe dartoyta fay hunde ɓe ndennini guura muɗum gilla e ɓiɓɓe leɗɗe ɓesnoje fa e simmiji mabɓe bonɗi fa e rewɓe mabɓe ɓeɓe jinata fa e koɓe ñamata e koɓe jarata kala koɓe andi ɗum ɗo eɓe jogo e muɗum haaju fo ɓe pewji ɗum hakke guure muɗum alhaqadara hitane ɓe pewni tataka ɓe asi loowi mawɗi ɗum woni fonseng aji mawɗi taarike wuuro ngo so puccu waɗi heɓa fati heɓa naarde wawa diwde ɓe asi handagaji mawɗi ɓe ƴeewi konuji tedduɗi ko fotata ujunaji temedere keefeero ɓe nangguiri ɗum tataka ɗum ɗo taaro to wuuro ngo ɓe mbiyo ɓeeɗo yimɓe hakke temedere ujunere gorko ka ana wawirende en e Mouhamadou ɓeeɗo ana mbawirende ene wuuro ngo ɓe mbiɗo ni mbi joni noon ɓayri en keeɓi joɓari en keeɓi konuji e kaɓorɗe horone enen ne jeppirten leydi hono goppirten leydi men suudu bamen ɗo jeeyaɗen ɗo gulli men ubba hono enen ne goppirten nokko hono ɗum wawirta wonde jam fatan woni ko gannuɗen ɓe mbi binden e Mouhamadou leetere ɓe mbiyen en jaɓay en calike ɓe mbindi leetere fewde Mouhamadou sallallahu alayhi wa sallam miɗen nelde ndeɗo leetere an e ɓiɓɓe paƴama no mbiyeteɗo Aliou karramallahu wajjo ƴeewede ande ko jaaha so yeehi so haalanoy on ko yo gonga celluɗo e lalinal tan min gonno neɗɗo ne so ana lallino so wona jamfo e lalunal min gonno so wona ɗum jaaha so ferede minen min goppota leydi amin min goppota cuuɗi babaji amin a wiwno somin goppani ɗi ara ara heeƴa lawu gara miɗen pattuma sa a warai de anda minen ka min jambota ko gorko e wolle sa a warali de minen ka komin waroɓe e lawol min goni komin aroɓe joni ɓe mbi ndeɗo leetere ɓe mbi homo naɓanta e ndeɗo leetere fewde Madina to Yassiri Ba ujunaji sappo ujunere men kalde kange
kañum ɓe kalisi daneje ɗon gorko goto immi gorko o ana wiye Abou Termizi wi min naɓata lettere nde fewde annabi sallallahu alayhi wa sallam ɓe wimo Abou Termizi tinna de rento de wati a waɗede hono no jahasu waɗani wata siru Mouhamadou mo nangudema anne Touba Abou Termizi wi mi honorike laata e Uzza e hublal kabir e allaji meɗen towriɗi mi honike toru Mouhamadou kamɓe nder toru kamɓe anda Mouhamadou wanda e toru o wi siru Mouhamadou nangatamo kanko kamɓe jogui siru Mouhamadou ka wona siru jogui laata e Uzza balluma ɓe mbini keetere o yo wan hubdal kabir walluma nangu dewtere nangu lettere ni jaara lettere nde naɓana e nde madina nokkoyade Mouhamadou sallallahu alayhi wa sallam nokku ɗo wiyete masid madina seyu o yeehi fa o yetti woru madina ko nulaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɗo deliɗo ɗo nulaɗo sallallahu alayhi wa sallam woni ɗo o tawi annabaji Allah o ana jooɗi e mimbar nandi honno lewru tumbindu koode honno jamme sappo ene lewru bakatan nde o dari damal nulaɗo sallallahu alayhi wa sallam damal jamaɗo o o wi hoto annabaji cuɓaɗo woni gorko goto roñi fewde makko wima hoɗum jiɗɗa hoɗum woni muyɗema ya an gorko a yiyalimo tiinde muɗum nandi e lewru a yiyalimo yeeso mum nandi e lewru mo tiinde mum nandi e piindi kanko woni hoore tagore kanko woni lampa kuɓɓowa hakkude niɓe annabaji Allah o wimo homo an homo gorko o wi min mi waddanima lettere iwde alyahudiyankoɓe kañumen neli kam ndeɗo lettere ɓe mbi kam mi hokkuma tottamin jaabu jaaboɗa ko woni lettere nde ko saabi onon de on joom teddugal on janfotako ko on joom martabaji ɓuure on janfotako baɗa jawande gorko goto nangui lettere nde o hokki lettere nde nulaɗo sallallahu alayhi wa sallam annabajo Allah o itti lettere nde o hokki lettere nde seydina Ali karramallahu wajhahu o woni Baba Hassan e Husseini o woni joom suudu Fatimatu bintu o woni bappaji nulaɗo sallallahu alayhi wa sallam seydina Ali jangani ɗum lansariyankoɓe e almuhasirinankoɓe seydiraɓe nulaɗo sallallahu alayhi wa sallam joni a seyano Boubacary Sall oɗo welayde wallahi nde almuhasirinankoɓe e lansariyankoɓe nanno ɗum ɗum ɗoɓe jooɗi ɗo seydina Ali ne mo jaaɓe kisinan wode muɗum omo tikki ɗon tikkere warñede makko deeri fa wutteji makko ɗi fungoni e leppude leeɓi ɓuɗɗum leeɓi makko ɗi nduli wutte makko oɗo jooɗi ɗo enna leeɓi makko ɗi cotti wutte o karramallah wa jeh ɗon annabiji sallallah ai sallam nanguimo ittimo hampimo e becce mum ɓuusimo fa tikkere makko nde saayi fasakat fasakana seydna Ali sen tikki saayi nde o deeƴi ɗe tikkere ɓusti e makko seeɗa annabaji Allah o o wi ehe moɗon yimɓe am wondiɓe am hoɗum jiiɗen ne jaabu hoɗum woni jaabu mum yaade wolde meɗen Khaybara ɓe mbimine min gala jaabu fewju an fewjata minen min dokkima jawle amin min dokkima ɓesguji amin e ɓiɓɓe amin e pittali amin fo min cottitiɗima no lorɗo sallallah sallam minen min gala peeje so wona peeje ma entan ko peejuɗa fo ɗum waɗi o wiɓe kala goto e moɗon joni joni immo hoota galle mum wayno yo rewɓe mum wayno yo ɓesgu mum wartay am nde warata wona waɗɗi puccu muɗum daɗo ana jogui kaɓorɗe muɗum timmuɗe ɓe mbi min nani min ɗoftike min jaaɓi ya rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam ɓe jeehi galleji mabɓe ɓe mbayni dewɓe mabɓe ɓe mbayni koreji mabɓe ɓe garti goto mabɓe fona jogui anniye ɗannal eɓe jaaha haɓoyede
ɓe fo eɓe gari eɓe ɗofti Allah eɓe ɗofti nulaɗo ɓe fo ɓe gari mutta sarbilina ɓe fo ɓe gari eɓe gaɗi wutteji jamɓe wa zardin nadid e kañumen carwas uji mbiyeteɗi zardin nadid ɗum woni carwas uji looci ɗi gueloɗi sa waɗɗi ke gola bo hono looci ɓe jogoto an tan ono jogui ɗemɗe ɗiɗi ɗum ɓe mbiyata zardin nadid tawa ko loocol nguru ɗum ɓe mbiyata zardin nadid ɓe fo ɓe gari ɓe jalti madina eɓe balla nuraɗo sallallahu alayhi wa sallam annabajo allah o yalti o limi konu o tawi ujunaji sappo asarata alafi fahisa ujunaji sappo baɗɗiɗo wa arbata alafin masina e ujunaji nayyi gorko jaarowo koyne wa mi'ataini wa hamsina ra'iyan e kañum e temi ɗiɗi e capanɗe joyi ɗum ka yo aynaɓe tan huddamina ɓe fo yo gollanoɓe nuraɗo sallallah alih sallam fa sakarahum nabiyu sallallah alih sallam annabajo allah o yettiɓe ala zalika e oɗo golle fariha farha saƴƴiɗan annabajo allah o welti weltare mawde ma aleyhim e oɗo ngalɗo teɓingal ngal sahabaɓe teddinimo o wi sene woodani allah kanditiɗon e fewde arsilama ko allah pewnuɗon e arsilama ko sene woodani on allah ɗon wonɗo annabijo sallallah alih sallam o wi ayna salman al farisi koto salman al farisi woni salman al farisi wimi nootikema ya an annabajo allah miɗeni dawi bangue maɗo o wi hadir ibayatu raya waddanam mbatani ɗum woni porte mani kalbe ɗo coptirɗe magasan arara uji deeseji darapoji ɗimo ɗo salman al farisi wi mi nani mi jeɓɓi kongol maɗo annabajo mbatay welɗo coktirɗe suudu moftunu ara rayuji ɗum woni suudu moftunu darapoji deeseji dina won wiyoɓe ɗum araray won wiyoɓe ɗum deesewal won wiyoɓe ɗum darapo won wiyoɓe ɗum liwaw rayata noon e liwaw wana gotum to banggal ñawoje rayata yo darapo gouverneur liwaw yo darapo gol walle mawɗe so président nangui on ɗon darapo owete liwaw o o yaltini darapo goto kanko annabajo allah o haɓɓi ɗum e hoore gawal alewal o hokki ɗum gorko koolaɗo joom jambaragal jiɗaɗo yimɓe koolaɗo korsinaɗo fa allah intirimo hoore mo wi seyfullah o hokki ɗum Khalidou Ibou Walidou o wi jaltede nde haade hande wulli sanne notoɗe dina allah Khalidou Ibou Walidou nangui darapo omo beyta beytuji dow kaseti o omo raɓɓiɗi omom ɓado raɓɓiɗi nde seeɗa fami yawna haala ka somi nanni hen beytuji ɓe beyti ɗi fo daro ngol yoɗo hatata woɗɗi o nangui darapo goɗɗo kanko annabajo allah o yalti darapo o hokki ɗum gorko ana wiye migdaɗo bulla sawaɗil kindi migdaɗo nangui darapo one yalti ana beyta beytuji dow ana haala haalaji mawɗi o nangui darapo kanko annabajo allah o darapo goɗɗo o haɓɓi ɗum o hokki on ɗon darapo gorko biyeteɗo Amarou Boune Yaya Siri Amarou Boune Yaya Siri ne o hokki ɗum bani abasankoɓe ɓenne jeehi caggal migdaɗo bulla sawaɗil kindi ɓenne ana beyta beytuji muɗumen dow ana kaala haalaji payɗi o yaltin darapo goɗɗo o hokki ɗum nu'uman kanko annabajo allah o hokki ɗum nu'umana o wi anne ya nu'umana ne yaltidi darapo mum yaltidi e kon muɗum o haɓɓi darapo goɗɗo o hokki ɗum almami aliyu seydna ali karramallahu wajahu o woni baba hasana e huseni o woni joom suudu fatimatu bintu rasulu sallallahu alayhi wa sallam o woni ɓiɓɓe paño nulaɗo
gorko kabaado badari so hawi kanko haba nyande huday kanko woni jom galle faadi to bintu rasul sallallahu alaihi wasallam kanko woni baba hasan e husayn abu jadi ka fay bangi makki goto o ana windi hen yasin fa jofi bangi goto ana windi hen zibu bari fa jofi kanko sayyidina ali o yalti o mo wonde zulfi gara ka fay mako ki o mo waddi dimango karmu hare kay bara wuli de yero bakar sawo o hokki ɗum seydi ko sanne so wiyama seydi nuraɗo tigui tigui fo ko heewi sikkan Boubacary Siddiki ɓurɗo fofa seydi ko tigui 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 o woni Zibayru Boune Awami o hokki Zibayru Boune Awami darabo darabo akan sawo ma e ngayɗen kasen ɗi ɓo kasiti maɗa o kati ñannde munde hara nde wuli sanne